jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓe yankoɓe ayaw pindi tv min calmini on ɗo mbawɗon wonde e duude babadam nde kala min bismimon e kelle gadane roɓinɗo jeydeji talata sappo e ɗiɗi lewru novembre 2024 bisimilla mon e kelle gadande robindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayde rewmi quotidien ɓe garti ko jillu kanko hoorejo leydi sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to Riyad tawi ko tawtorede ngol ɗo kolol wonande oɗo sommet extraordinaire de l'organisation de la coopération islamique kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o arti e yiide wonande alay saago dental wawa wadde beele ñifde ɗiɗo fitinaji ɗi ganduɗa ko baɗoji hakkude tawi noon ko haare hakkude Israël kam e Palestine ko noon kadi toon to Liban o mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder nderiji leydi Sénégal Jean Baptiste Tine e rima deƴal e oɗo campagne caggal nde fitinaji teska ha ɓuuri tengtude kadi e hanki o hakkude o mo ganduɗa ko Barthélémy Dias kam e Ousmane Sonko haala ko ganduɗa Ousmane Sonko haali ɗum jayde direct news ɓe garti koye Amadou Ba gardiɗo mo ganduɗa ko jaam ak jeriñ on tedde liste Amadou Ba o arti e ɓoore nde ganduɗa kanko hoorejo leydi ndi e yaadiɓe makko ɓe mbaɗi ɗum Sénégal ɗo e ngalɗo eɓɓore nde ɓe jogui ɗo e dawal ujunaji ɗiɗi e capanɗe joyyi kanko Amadou Ba holliti oɗo saaha ko ɓuuri jojjude ko joni eɓɓore nde ganduɗa ko ittonde ɓesguji leydi Sénégal e oɗo kata eɓɓore nde ganduɗa ko joni kanko mo ganduɗa ko Amadou Ba e jillu makko o hokkuti ɗin konnguli kono ɓe garti e Ousmane Sonko caggal nde holla wonande eggoru ɓen ɓe ganduɗa ko tawtoyoɓe landa Pastef kanko Ousmane Sonko o jabtima holliti wonande ala foof mo eri faabu beele tigui wawde artude e landa Pastef jayde li quotidien ɓe garti koye kan haala Ousmane Sonko arti e konnguli wonande hollidde tikkere nde jogui kam e mettere caggal nde landa Pastef cortège mum yana toon to Saint-Louis kanko Ousmane Sonko o dikkima Barthélémy Dias jayde li quotidien arti en kono ɓe garti e Mamadou Racine Sy gardiɗo Alsar holliti darde makko to bowal gendira leydi Sénégal ko daranade ɓen ɓe ganduɗa ko famarɓe doole jayde l'évidence ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe eggoru politique ko mede ko transhumance Bara Gaye kañumne ɗuggitima tawti landa Pastef mbo Ousmane Sonko jayde tribune ɓe garti koye kan haala ka Ousmane Sonko hokkiti hanki to banggue wonande dikkade Barthélémy Dias e radi ɗum e fitina ɓe garti e yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui wonande kanko Ousmane Sonko ni o heeɓi sey fidde laamu ngu daraki darde nde foti darade to banggue artirde jaam e deƴƴal ɗum saabi ni wonande ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe coalition Samba So Kadduɓe e rima wonande kanko hoorejo leydi ndi kono kadi e communauté international Barthélémy Dias jabtu mum holliti wonande hay goto haɗata ɗum wadde campagne mum ko nonde kadi kamɓe tribune ɓe garti e ɗiɗo janguli kamɓe fitinaji teskadi wonande e oɗo campagne électorale e yiide wonande o saaha beele yontani ardiɓe laamu ngu mbawa artirde jaam e kisal kam e deƴal wonande leydi Sénégal jayde témoin ɓe garti koye kanko Ousmane Sonko en colère déterre le gasta kanko Ousmane Sonko o arti wonande o artirde gasta o erima o mo ganduɗa ko Barthélémy Dias e fitina caggal nde o joofi ɗum wonande ko kay tigui woni yummare nde ɗo to jangue nde ganduɗa ko toon to Saint-Louis ɗum saabi kanko Ousmane Sonko holliti gasi wonande ɓen ɓe ganduɗa ko lappol Samoussa Kaddu e gardugol kanko tedde liste Barthélémy Dias jayde enquête ɓe garti koye Sonko réussite le gasta kanko Ousmane Sonko o artiri gasta caggal noon nde holliti wonande fitine kam e mettere makko caggal nde landa walla mbiyen landa Pastef lappol mum toon to Saint-Louis yana tawi holliti wonande ɗum ɗon ala mo tekkirondi so wona Barthélémy Dias kanko Ousmane Sonko holliti wonande o ewnima ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe landa Pastef kala hen mo ganduɗa ko kay toñade yoftanto hoore mum caggal nde laamu ngu wasi darade darde nde fonnode darede ene tawe e jayde enquête jayde Walf Quotidien ɓe garti koye kan haala Ousmane Sonko hakkude mum e Barthélémy Dias tekkere ne luuɓa ɗon ɗum saabini ko huuli teskadi wonande e gasno ciltirgol wonande oɗo campagne électorale kan haala ka Ousmane Sonko yekkiti to banggue wonande jofade Barthélémy Dias hani e radi ɗum e fitina Barthélémy Dias jabtowol mum hay goto wawa hadde ɗum wadde campagne kono kadi ene jattori dartanade ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni Ousmane Sonko e yaadiɓe mum ɗum saabi Walf Quotidien arti e kan haala kono ɓe garti e darde o mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi toon to oɗo sommet tawi noon yetno ko sommet extraordinaire de l'organisation et de la coopération islamique kanko hoorejo leydi ndi o arti e yawnade wonande ɗen leyɗele julɓe nde mbawata tigui wawde ñippude ɗeɗo caɗele tawi ko haareji hakkude Israël kam e Palestine ko noonne kadi toon to Liban ɓe garti e kan ka haala e nder darde kanko hoorejo leydi ndi o dari jayde le quotidien
garti ko e violence e nder oɗo campagne e ɗiɗo lappiɗi ganduɗa ko campagne électorale ɓe garti omo ganduɗa ko Jean Baptiste Tine jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder ndereji leydi Sénégal o arti e yewnade deƴƴal kono kadi noddude wonande ko yete ko ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui jaltinta fitinaji e ɗiɗo oɗo campagne kanko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder ndereji leydi Sénégal o arti e yiide wonande alay saago kamɓe kala ɓe mbawa addude jaam e nder leydi Sénégal kono kadi ɓe mbawa accude fitino kan haala ana tawe e jayde le quotidien kono ɓe garti omo ganduɗa ko kay tigi woni e hoorejo leydi ndi darde mum e ko yitno e wonande oɗo sommet extraordinaire de l'organisation de la coopération islamique jayde l'éveil ɓe garti ko e kanko Cheikh Bamba Dièye o arti wonande eɓɓoje ɗe ɓe jogui e ko yitno e wonande toon to boowal laade diwoje ngal leydi Sénégal AIBD kono kadi ɓe garti violence politique kamɓe l'éveil ɓe garti koye cortège mbiyen lappol lande Pastef toon to Yana to Wuduru ɓe garti e kanko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder ndereji leydi Sénégal woliti noon hadde kono kadi erade ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e dawrugol ne mbawata tende deƴƴal ngam ɓamtare kam e jaam leydi Sénégal. bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe a Yaw Pindi TV ko ɗum woni komin nobbinnomo ne kelle gadane Robindo Diagne subaka hande o min dokkon aadi alarba janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.